Walu al imamul muqimu, fala tasihhu afdhadan, wala bi imamin musafirin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yettede, en tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e dendanagal jokkuɓe diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokku in en kan diina, o tabintina e hoore makka, o ƴettita en kan e nder makka. Allahumma amin. Walli fiɗo ɗo, yo Allah yurmen, yo yurminamo, himo jokki, himo soggande en ñawoje fi juma on. O yewtino en shartiji fi waɗɗagol juma on. O yewtuno en ɗin ɗon wonde ko shartiji jelu, shartiji jeɗɗi. Ko ɗin ɗon timmata si juma on waɗɗo on tigi. Ɗum le ko on tigi o wonugol taho ko o julɗo, waɗɗinaɗo, tawata no fawa ñawoje ɗen, kanko julɗo yagal ngal o addano, kono noon ko sharti arano, wongol taklifa on, fawegol, itti fiyo i yaltu toon paykun, kañum e feetuɗo. No jaa e shartiji ɗin, yo taw hara on tigi ko dimo, waɗɗaaki jiyaaɗo no yewtirde waɗɗen tafsil noon. Tati o yo taw hara on tigi ko gorko, waɗɗaaki sonnaajo. Nayi o yo taw hara on tigi no ñiiɓi, no woni ka muɗum, waɗɗaaki e seteejo. Jowi on yo taw hara ko huɗuɗo. Amma hoɗa egga en, wonɓe e gureele jokkuɓe nayi, ɓen no kadi waɗɗaaki ɓe jeega mum ɗum, ko taw hara on tigi no ɓatti ka juma on juuleteeɗo, woɗɗitiiɓe haa kilooji buy. Ɓen non haray waɗɗaaki ɓe ko waɗi yahugol ngol tampinayɓe, yahugol e argol ƴettanayɓe leereji buy. Haray waɗɗaaki ɓe jeɗɗa bun ɗum, ko taw hara on tigi no selli. Si on tigi sella, haray juma on waɗɗaaki mo. O yewtinen ɗin shartiji ɗon. Hande o wi, "Wali adaiha", no woodani tottugol juma on, yani shurutu sihhati, no e shurutul adai, aw shurutu sihhati, shartiji fi tottugol juma on, o sella, ɗum kadi no mari shartiji nayi. Arba'atu shurutin, shartiji nayi, ko be ɗin ɗon timma si juma on sella. Ɗa juma on no waɗɗike. Andama juma on no waɗɗi. Jon non, ko honno juma on sellirta? Ɗum kadi ko condition ji goɗɗi goo. Ko be ɗin condition ji ɗon ɗi timma. Ɗum ɗi condition ji ɗo, ɗi o jantoto ɗo, hiɗi yeddondira hakkunde karama ko ɓen. Gila neeɓi. O addi sharti arano on ɗo, on ɗon ko fottaɗo e mum. Ɗum al awwalu, sharti arano on, al imamul muqimu, ko almamijo ñiiɓuɗo. Taban wongol ko almamijo on, ɗum ɗon no fottana. Yani sellata ka juma juulire gooto gooto. Si tawi almami ala, haray ko fana juulirte gooto gooto. Kono juma on kan juulirtaake gooto gooto. Heddi ko seteejo. Si o julni, yarli haray juma on hino selli. Ii, ko ɗum ɗon ɓuri sellude e konnguɗi karama ko ɓen. Fii kala haray juma on waɗɗaaki mo. Kono qaida on ka Malikiyankoɓe ɓen e Hanafiyankoɓe ɓen, sellata kamɓe wonde si tawi seteejo, so o juuli juma, haray ko naafe o waɗi. Na ko farli mo. Fii kala ɗum ɗon no yonana mo fana on. Kono ka lasli ko naafe. Kamɓe non ka maɓɓe naafoowo julnata farloowo. Ko ɗum wasi kamɓe ɗo, ɓe woni muttarun, wonde ɓe wi'a ɗum ɗon sellata ka almami je wona seteejo. Kono no sella ken. Kono non kan yo wonu hara ko almami julni ɓe, ɗum ɗon ko sharti. Fi yo juma on sellu. O wi, "Fala tasihhu", juma sellata afdadan gooto gooto. Juuliremo be feere. Be waɗna hoore mum khutba. Juulana hoore mum sellata. Ma almami waɗa khutba ha gayna, luttuɓe yimɓe jama o inna, "Tigi omo ɓeyo juulan hoore mum nani." Ɗon kadi sellata. O wi, "Wala bi imamin musafirin", O wi sellata kadi almami on wonugol hara ko setejo. No wiɗen noon nane ɗum ɗo ko ka laawol Imam Malik e Abu Hanifa, haray sellata ko waɗi almamijo won setejo, setejo on kanko ko naafowo, jon no naafowo julnata farlowo ka maɓɓe kamɓe. Kono noon hino sella. Thani sharti ɗi mo on fi sellugol ngol aljama'atu ko jama. Sellata ka goto tun juula juma. No wiɗen noon nane afdadan. O wi wa hiya juma, o jama ɗo, ghayru mahdudatin, wona happa ɗum, on jama happiraka bi adadin, limore makhsusin, hertinde. Allah ngol konngol ɗo ngol fuutimo. Ko imma o heɓɓitongol, ma hara ngol fuutimo. Sabu no anda ka Maliki an ko ɓen bal e fuqaha en, kamɓe juma on, yushtaratu fi jama'a adad makhsus. Ko ɓuri fanɗude kon hiɓe happi. Ko ɓuri ɗuɗde kon happaka. Kono noon hiɓe happi ko ɓuri fanɗude kon wonde ko beru wano ɓee ɗo gasata juulugol juma. Si manki ɓen ɗon, haray juma juulataake. O wi walakin, aha, on o addi noon ɗo, o heɓɓitike. Walakin kono, la tujzi'u, juma on yonata, minha e jama, athalasatu tato, wala al arba'atu wona nayo. Wa ma fi ma'na dhalika, e ko woni e ma'na ɗum, njowo, njeego, njeɗɗo, njeetato, njeenayo, 10, 11. Idan, lil jum'ati adadu jama'atun makhsusatun, adad makhsus. Ko ɓorde 12 heɓi dow. O wi bal accu, la budda feere ala, an yakunu nde ɓe laatoto kamɓe juulayɓe juma on, adadan ko limore, tataqarra bihim qaryatun, no hoɗolina. Sabu maɓɓe hoɗo, yani sabu maɓɓe no wi'e ɗum ɗo ko hoɗo ni. Hoɗo, ani misiide, ko cuuɗi ɗin e yimɓe ɓen. Sa ari a tawi cuuɗi no darna ɗo haa ni e to, a yi'ali hay gooto. A wi'ay ɗo koko egga, maa ko saabeere. A wi'ata ko hoɗo. Ko waɗi hoɗo ngon hoɗo ko yimɓe hoɗuɓe ton ɓen. O wi ko yo taw hara on adadu ɗon, nden limore ɗon, wi'ete ɗon ko ka hoɗa. Woɓɓe no hoɗi ɗon. Anan si ko gooto hoɗi, ko wi'ete goɗɗo no hoɗi ɗon. Wiyata ɗon hara o naali yimɓe. Buy. Ɗon ɗo goɗɗo no hoɗi ɗon. Ko yimɓe ɗo ari a tawi kadi koɗo lum, cuuɗi ɗi petti woni ɗon. A wiyata ɗon ko misiide. Ko noon si ko cuuɗi tati. On saare a tawi wona cuuɗi 15, 20, cuuɗi 30. Mahaaɗi. Ani, mahiraaɗi no anndira no ko wiyetee suudu. Arna ko ƴettu ko fontete, ñobbe kadi na yaade e mum. Tawi ko suudu ndu ɗo, no annda ko yon tigi won ɗon haa gasa kanko on o maaya, ɓiɓɓe makko kadi rona. Tawa hino hoɗa. On jama ɗon, ko ɗon, on jama ɗon juma waɗɗoto ko ɓen ɗon wi'ete awa onon ɗo, be ñinnon juma, be juulon juma. Ko masala yeddondiraɗo kadi moƴƴi non. Ko ɓuri sellude kon, adadu happaka inna ko be ɓe timma wa ɗum ɗo si juma juule. Sen ari ga konngudi fugaha, ta woɓɓe no inni ko 40, ɓurde 40 heɓi dow. Ko ɓuri fanɗude kon wi'eteɓe e juulu juma, ko si ɓe timmi 40. Ɗum no filla Imamu Shafi'i, Ahmad no jogi ɗon riwaya, e karmakoɓe goo, almamiɓe goo. Woɓɓe wi ko 20. Imam Malik kanko o ƴetti wonde ko ɓe 12. Ko ɗon ɓuri fanɗude. Worɗo ɗon heɓi dow. Yimɓe 10 pet, ma 11, ɓen ɗon juulata juma. Tawi ko ɓen ɗon pet, Haray ko fana ɓe juulata. Ko ɓuri sellude kon, wonde yimɓe tato pet juma no waɗɗiiɓe. Ɓe woni ka juulirde woni juma no waɗɗiiɓe. Almaami on e ɓaawo ɓaawo ɓen ɗiɗo. Walla woɓɓe goo no inni ɗiɗo pet no yona. Almaami on e ɓaawo ɓaawo jon. Oya ƴawa khutba, oya jooɗo heɗo. Sablan maaki, "Isnani jama'a." Yimɓe ɗiɗo ko jama. Si on ɗon hadis selli, haray ɗiɗo juma no waɗɗi. So wonaa ɗum, haray ko ɓuri fanɗude ko wi'ete jama ko yimɓe tato. Si oɗa hadis selli, haala no jokki mo seeɗa. Si tawi o selli, haray ɗiɗo, ani ɓayqinama tun ko jama. Koko ɓuri fanɗude ko wi'ete jama kon, ko ɗon fuɗɗata. Si on ɗon selli, haray ko ɓuri fanɗude ko wi'ete jama ko yimɓe ɗiɗo. Si woni yimɓe ɗiɗo, haray juma waɗɗike ɓe. Si o sellaali, orfan no annda tato kan ko jama. Yimɓe tato, haray ɓe woni jama. Ɓe ngara ɓen no juma no waɗɗi ɓe. Abu Hanifa kanko ɗon o yaari e woɓɓe goo min ulama'i al-Kufa, ɓe ƴetti wonde ko tato, wonde tato heɓi dow. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude si hadisi on ɗa o sellaali. O wi, adadan bi an bal la budda feere ala an yakunu de ɓe wonata kamɓe hoɗuɓe ɗon ɓen adadan ko ɓe limore tataqarra bihim no hoɗolina sabu maɓɓe qariyatun ca'un koɗolun misiide mustaghnina hara hiɓe yondini an ghayrihim ko wona ɓe aminina hiɓe hooli ala anfusihim e hoore maɓɓe kamɓe hiɓe gaynana hoore maɓɓe. Si goɗɗo ari yani e maɓɓe, ɓe wawi defandude hoore maɓɓe. Hiɓe wawi kamɓe tun wurudude haajuji ko yanata ko tawata neɗɗo o heɓata haajuji ɗin fof. Ko be o heɓa e juuɗe yimɓe ɗimmoɓe makko ɓen, tawa ɗum ɓe wawi kamɓe tun, yani bi maana, ha to jinasi ɓe ɗumani goɗɗum go ɓe yaha e misiɗe go ɓe ƴettoya. Ko fi gurdam ɗam fof hakkunde maɓɓe, ɓe wawi luɓondirde, ɓe wawi wallindirde. Kamɓe tun ɓe wawi wuurde ɗum duuɓi. Ko ɗum woni mustaghnina an ghayrihim. Yimɓe ɗiɗo pet, si ɓe woni e nokkure, feere kamɓe tun ɓe wawata wuurde ɗon. Ko be ɓe yaha, ɓe wawata wadde ɗon marché. Hara marché no woodi. Hara, yani, piiji hutorteɗi ɗin foppu no woodi ɗon. Ko goɗɗo ha to jinta kon fof, hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ɓe wawi wallondirde. Ko be wona jama. Taway maçon ɓe no ton, menuisier no ton, ferrailleur no ton, e bahilloɓe no ton, karamokoɓe no ton, e fonctionnaire ɓe no ton. Tawa ko ha ton jinawo no woodi yahane ka kaari en ɗa. Kaari no gayna. Kaari, ɗum ɗon woni istighna. Hane ɓe wawi kamɓe ɗon tun, ɓe wawi yiltindirde piiji ɗin hakkunde maɓɓe ɗon. Ha ton jina e dogen kamisirɗe kaari, dogen nokku kaari, enen ɗo en ala ɗum, ɗum ɗo gasta e ɓawo kaari en. Wi ko ɗum won, wo ko be on jama ɗon, ko si on ɗon jama heɓike, si juma waɗɗo. Kamɓe, ani khitab, la yuwajja illa ila jama'atin mithla ha'ula'i. Ila jama'atin mithli ha'ula'i, yani alladhina yaskununa fi makanin bi bina'in mu'tadin thabitin laysa fihi tanaqqul al-mustaghnina bi anfusihim an ghayrihim. Kamɓe ɓe wi ɗum ɗo, ɗum ɗo fof ko kalamul fuqaha. O wi, "Wa hadha al-adadu", nde limore ɗo, "shartun fil ibtida'i la fid dawami." Ɗo kadi fihi, yani fihi ishkal. O wi nde limore ɗo wongol ara ko yimɓe wonɓe e saare, yimɓe ɗuɗuɓe ɓe tawata kamɓe tun hiɓe wawi wurude, hiɓe yondino hara haysi goɗɗo go, haysi ɓe goɗɗo go wallali ɓe. Si ko goɗɗo yani e maɓɓe, ɓe wawi defandude hoore maɓɓe. piiji maɓɓe fii ngurndan ɗin fow no waawi yiltindireede hakkunde maɓɓe. Ɓen ɗum ɗo ko shart fil ibtida'i ka fuɗɗagol. La fi dawami, naa ka duumagol. Yani, jooni o addi adadu on ɗo, o waɗi mo nooneeji ɗiɗi. Al adadu fi asli al khitabi. Wal adadu fi dawami al khitabi. Jooni, ko honde wi'ete ɓee ɗo, awa onon dey be juulon juma? Wi ko be ɓona ɗuuɗuɓe, ɗon happaaka ko njelo. Kono daabito on yo taw kamɓe ɗon, ɓe waawi wurande hoore maɓɓe, ɓe hatonjinaa e woɓɓe goo. Piiji ɗin fow ɓe waawi wallondirde hakkunde maɓɓe ɗon, haaju maɓɓe gasa few. Ɓee ɗo, ko ɓee ɗo wi'ete juulee juma. Jooni non, si arii ka juulugol juma, ko limoore beru jelu minimum on, ko tawata ɓee ɗo, ko bee ɓee ɗo wonda e almaami. O wi on ɗon, o waɗi ɗum kadi adad feere. Ƴetti ɗon ko 12 heɓi dow. Ko faamotoɗo e haala makko kan, ko wonde si ko wano 12 pet. Si tawi ɓee ɗo, ɓe la tataqarra bihimul qariya, ɓe wawata wonude saare ma hoɗo. Ɓe wawata yondinorde hoore maɓɓe. Piiji buy haray ko bee ɓe yahana ka woɓɓe goo. Maana haray ɓe ewnaaka, ɓe wi'a, yamiraaka ɓe juulu juma. Ko ɗum faamoto e haala makko kan ɗo. Sinano haray haala kan piyondiri. Si tawi ko non o faandi, ii, haray no waawi nanaade. Jooni lasili on taw fii yo yimɓe ɓen ewne wi'e awa onon ɗo juma no waɗɗi on. Ko bee ɓe wona buy hoɗuɓe nokku ngootum tawa kamɓe ɗon fii maɓɓe on foppi ɓe waawi gaynande hoore maɓɓe. Ɗum ɗon no lanndi yo ɓe ɓur 12. Kono jooni ɓay woɓɓe haray no yalti no yahi, woɓɓe no nawni, woɓɓe no jogi haajuuji goo. Haray e nder maɓɓe ɗon ko fanɗi fanɗi wo heɓoto juulooɓe juma, tawdaaɓe almaami on 12 heɓi dow. Maana muɗum, jooni yimɓe 12 pet, hara ko ɓen ɗon hoɗi e nokkuure. Hara juma waɗɗaaki ɓe fii honɗum? Aray saa'i gota goɗɗo maɓɓe alaa ɗon. Aray saa'i gota goɗɗo maɓɓe no nawni. Idan, si woni ko beru pet, si fuuji gooto tun haray juma on sellata, idan haray ɓen ɗon, si réserve alaa, haray ɓen ɗon juma, ɓe wiyataake ɓe juulu juma. Ko ɗum ko faala wiide ɗo. Si en ƴetti gaayda maɓɓe on, wonde hii ko ɓuri minimum on ko 12, hii haray wonata hara hoɗo ngon ko beru ɓen ɗon pet. So wata wonde hara tout le temps, ɓen ɗon tato, ɓen ɗon 12 non, ɓe fof hiɓe hetti, hiɓe ɗon, hiɓe selli. Hara ko ɓe heɓa adadu, wi'e kono ko alhaali no wa'i, wo no wa'i e nder wano ɓee ɗo, ani yimɓe 30, 40, 50 hoɗuɓe e nokkuure. Wawata wonde ɓe fof ɓe yaha ma, ɓe fof ɓe nawna, haa tawa luttuɓe ɓen yona 12. Ko ɗum o faala wiide. Kono yarli, ɗum no jaɓini, ko wiɗen kon na be ɗum. E kadi, jooni, hay sen farli ɗum jooni, en wi jooni ko yimɓe 12 hiɓe hoɗi e hoɗo, yani ɓe jongal le ɓe 12. Ɓe fof ko ɗon ɓe hoɗi, ɓe fof juma no waɗɗiɓe. En wiyay ɗo hiɓe ewna yo ɓe juulu juma. Si awa, aroyi goɗɗo e maɓɓe yehi, ma goɗɗo e maɓɓe nawni, tawi wawata taweede fes. Lutti 11, ma lutti 10. Enen awa ɓen ɗon jooni ɓiyen awa en ha, e nde jumaare ɗo, juma waɗɗaaki on juule fana. Ñande tawi on timmi wo, juule juma. Ñande tawi no manki wo, juulon fana. Innataake jooni si juma fuɗɗaama juuleede ɗo, ko obligatoire be juma juulee ɗon naayo tultu few. Na ɗum. Si shartiji ɗin timmi, ɓe juula juma. Si shartiji ɗin manki, ɓe juula fana. Ɓay juma kañum no mari ko lonto ɗum. Si wawaali kañum, aray ko lonto on ƴettete. Sen farli, idan ɗum ɗon hato jina, no inde ko be adadu, tawa nayo manku, 12 ko nganto heɓi o. Sen farli on adadu ɗon hara ko e ngol laawol ɗon yaaruɗen. Hara en innay si woni 12, ɓe ewnama juma. No waɗɗiɓe. Ñande tawi hiɓe timmi ɗum, wo ɓe juula. Ñande tawi ɓe timma ɗum, wo ɓe juula fana. Kono ko wiɗen, laysa shartan la fil ibtida'i wala fid dawam. Kono o wi, "Wa hadha al adadu," o wi nde limore ɗo, "shartun fil ibtida'i," ko sharti ka fuɗɗagol. "La fid dawami," wona ka dumagol. Yani shartu an yakunu adadan tataqarra bihim qaryatun mustaghnina an ghayrihim aminina ala anfusihim. O adadu ɗo ko shartun fil ibtida'i, fil khitab. Wala shartan fid dawam. Wona be hara juma be juma, haray on adadu ɗon fof no ɗon 30, 40, 50. O wi, "Fa inin faddu," si ɓe saakitike, "min khalfil imami," ɓaawo almami on, masalan, ɓe fuɗɗike juulugol tun, probléme yani, yiite huɓɓi to, ɓe ni, "Yiite nge yawti keerol, nge yawti koosol ngol. Doge, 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 faabe, ma suudu ndun huɓɓi, ma nagge yani ga no maayay woni, ade hirsooɓe, hirsooɓe. Ma e bandi ari, bandi ari, faabe, faabe." Dogete. Tawa wooday yahuɓe kipoyi ɗum ɗon, lutta ko fanɗi wo, "wa baqiya minhum 12," tawa lutta e maɓɓe 12, "li salamihi," haa ka salminaango almaami, o wi, "Sahhat," julde maɓɓe nden sellay, juma on sellay. "Sahhatil jum'atu," ara juma no selli. "Wa illa," si tawi wona non, tawi si goɗɗum yani, woɓɓe goo dogi yahi ton, lutto ɓen ɓe timmata 12, o wi, "Fala," haray juma on sellata. Ɗum ɗo woni anda ko lolli kon e mazhab Imam Malik. Ko wonde, yo taw wonɓe juldude almami ɓe ɓaawo ɓaawo ɓen. Si goɗɗum yani, ko tawata no landi yo yimɓe goo dogu yaara ton, woɓɓe goo heɓoto yahooɓe kipoya ɗum ɗon, luttu ɓen tawa ɓe mankata 12. Amma, masalan, si tawi ko ɓe 15 wonno e juulude, faabo wuttama, tawi ko fanɗi o, ko fanɗi yimɓe njeego be yaha. Ɓe détachi ɗon e maɓɓe yimɓe njeego ɓen ɗon dogi yehi. Joni ko lutti ko yimɓe njeenayo. Ɓe wi ɗo, ta julde nden fuɗɗanoma, honno warrete? Ko ɓe transfert anni on kisan ɓe watta mo fana. Ɓe timmina, ɓe waɗa fana darɗe nayi. Ko waɗi juma on boni. Juma on boni hakkunde makko. A heɓi darnde wotere, nde darnde no lutti. A wawi yiltude ɗon anni on inna awa joni Allah mi watti ɗum ɗo fana. Continue ha heɓa darɗe nayi. Kono ko wiɗen kon, kono ɗo lolle mazhab on, kono dalil ala. Ɓe wi dalil on, fewndo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallama ko o julnayno juma, e nana, awa, seteɓe yahunoɓe fi addoygol ñameteji ɓen ɓe hewtiti. Awa, marchandise on hewti ka marché. Tawi heege ngen tampini yimɓe ɓe moƴƴi. Ka ewnano ɗum, yimɓe sortode goto e ɗiɗo, goto e ɗiɗo. Abba giɗo si woni ɗo ha juma gasi, wiya mi heɓo yaalde ɗo saku maaro. Ha, mi anda ka mi tawoyta ɓeygure an nden. Hein? "Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima." No wiya ɗum, wo luttoyi e riwaya, mi sikkayi mo selli, luttoyi yimɓe 12 pet. Laaɗo juulude ɓen ɗon, salmindinni e ɓen ɗon. Sen farli wonde ko non woniri. Ko yimɓe 12 luttuno. Nelaaɗo juul salmindinni e ɓen ɗon. Kono Nelaaɗo maakaali, "Hee, en mba en yetti Allah. Enen ko on jelo, go'o, ɗiɗo, tato, nayo, jowo, jeego, jeɗɗo, jeetato, jeenayi, 10, 11, 12. Hee, alhamdulillahi, juma men on selli. Si mankuno ɗo gooto, haray juma men on boni." Nelaaɗo maakaali ɗum. Ɗum ɗo hawrondir tun. Ko on mbo anndinta en wonde si tawi yawno haa lutti tato, nayo, juma maɓɓe on sellatano. Ay, ko en, ɗum na dalil. Ɗum ɗo ko min baab at-tawafuq. Min baabil i'tibat. Min baabil i'tibat, ko feppondiri tun. Na dalil few wonde ko on ɗon adadu ɓuri fanɗude ko juulata juma. Ɓay Nelaaɗo maakano wonde ko o adadu ɗo pet, ko o ɗo juulata juma. Sabu no woodi hadisaaji ɗi sella wiiɗo ɗum, goɗɗi goo no wi 40, goɗɗi wi 20, kono ɗi fof na sellude. Ɓayri sella ko ɗi ñobbe ɗi walline. Thalithu, sharti tammo, aljami'u, ko juulirde mooɓindirnde. Fala tasihhu, juma sellata, fi ghayrihi, e juulirde nde wona jami'u, nde wona mooɓindirnde. Almajaja en, angaaru en, ɓe wi juma sellata ton. O wi wala ala sathihi, ɓe wi kadi juma sellata e hoore nde juulirde moftunde, si juulama dow ka daaluwal accama ley. Wala fi bayti ganadilihi, wo kadi juma sellata e cuhoy lampuji juulirde nden. Andi lawnum ɓe waɗayno cuhoy cuhoy. Ɓe waɗay ɗo ka kote ɗo, ɓe waɗa cuhum. Kunjanɗa foti ara lampon ko ton wonata, fiyo jalbi. Ɓe waɗa to kadi gokku, ɓe waɗa to gokku, ɓe waɗa ga gokku. Ɓe waɗa lampuji ɗin ɗon, ɓayari ko lampuji ɗi wuyki ɗin, ɗon qindil, ko lampu mo wuyki, wuykiwol. Aɗa watte e pétrole, wuyki waɗe ton huɓɓa, yonno. Hari ko non, kono andi hari na ɗe boofoɗe woodi. Kono tun watte no, wuyki o ngo waɗe ɗon huɓɓine. Joni, wo si tawi hara ko e nder ɗum wona, tande nden ɗo accita. Inne joni, ɗo fof no pentira ma ndiyan no hibbi. Joni yimɓe, yo ɓe naatu e koye cuhoy. Almami wona ka gangunal ga, ɓe juula. O wi ɗum kadi sellata. Tawi joni ley on, ko juulide wande dow e ley. Ley ga on fof, hettatako. Dow on ko henere, ko daalowal ngal dow tun no henti, ko boowal. Si juma on juulama dow ton, o wi ɗo kanko sellata. O wi sellata ka juma on juule e almajaja, jamrudu. Juma sellata ka juule e angaru ni. Ɗum ɗon konngol fuqaha en. Ene fuqaha en fof hiɓe waɗi charte ko be wona juulirde jami'u. Al jami'u, al masjid al jami'. Juulirde mooɓindirnde. Tawa waktuji ɗin fof ko ɗon juulete. Hinde mari almami ratib, hinde mari jama. Ko nde wiyete al masjidul jami'. Ɓe ni charte, juma juulataake sina ɗo. Ko on woni dalil on? Dalil on, ɓe inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko e sifa ɗon tun juuluno juma. Nelaaɗo juulaali juma sina fil masjidil jami'. Ɗo kadi min bab at-tawafuq. Yarli Nelaaɗo noddama yo juul juma e jamrudu, ma o landa ene juulugol juma e jamrudu. No sella o inni o wayi. Waɗaali. Ko anni Nelaaɗo, kanko on lanɗo. Kanko chef de l'État. Ko hewno wonde ko imma himo Madina, ma himo Makka. O yahaali e koɗoloy toso koy, o wonoy toon haa juma tawi mo toon. Heewaali, fillaaka, ko yahayno kon wona jihaadi, ɗon ko seteejo. Ay juma no tawa ɓe e buruure. On annda si ko onti ko seteejo e buruure, on juma fawaaki. Kono ko ɓuri sellude kon, ko wonde jamrudu no sella juulugol juma e muɗum. Si tawi ko marɗen ko jamrudu pet, enen ɗo foop, yoni hoɗo ngon, no toon nokkeli goo, koɗoli goo, ko almajaja mari. Ko ka misiide ka woɗɗi ɓe yahata ɓe juuloya. So tawi ɓe tawi no woɗɗi haa ɓe tampay, si ɓe juuli juma joni ka jamrudu maɓɓe ɗon, juma on no selli, juma on are no selli ken. Si ko angaru ɓe waɗi, juulde nden liɓama joni ko angaru waɗa, no sella ka ɓe juula ɗon juma no sella. Wano e nokkeli goo ko tawata no ka balliyeji no woɗɗi ma e université, université on ka won toon no woɗɗi. Hakko ɗon e juulirɗe ɗen no woɗɗi. Université ji ɗi ko heewi kon, ka leyɗe développé ɗe ko ka seraji watte. Hara iwgol toon ara ka juulirde woni no woɗɗiti. Ma no gasa systéme université on jaɓantaɓe foppi yo ɓe iw toon fewndo juma. Ɓe waɗi ɗon angaru. Est-ce que no sella ka ɓe juula ɗon juma? No sella. Wa juulgol ɗon juma. Ko waɗi ala charte feeñuɗo e maaku nelaaɗo, ka o maaki juma juulataake ɗon. Ko golle makko ɗen, golle makko ɗen ko naɓete, ɗen telen ɗon ko ƴettirte, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Si tawi no annda juulirde, masjidul jaami, juulirde mooɓindirde fof no ɗon, alaa ko acci ɗon yahi takko ɗon juuli e jamrudu. Kono si alaa, hay no sella. O wi wa fi ma'na al jaami fi haqqi ghayrihi, wala fi bayti ganadilihi, wa fi ma'na al jaami fi haqqi ghayrihi. Wono ɗiɗo nokkeeli, ma wa fi ma'na al jaami, no e ma'na jaami on, fi haqqi ghayrihi, haqqe harana almaami on, rihabuhu, tandeji juulirde nden, wa turuqul muttasilatu bihi, e laawi jokkondirɗi e juulirde nden. Ɗum ɗon hara ɓaawo ɓaawo ɓen, kamɓe ɗum ɗon no wani ɓe wa jaami on, si tawi jaami on heewi. O wi chart, iza tasalati as-sufufu, si tawi saffuji ɗin ɗi jokkondiri, wa daqa al-masjidu, juulirde nden faaɗi. Woni almaami on kañum, sellataka o wonoya ka taraw, yimɓe wona ka nder juulirde o julna ɓe. Ma o wona ka tande juulirde, yimɓe wona ka nder juulirde o julna ɓe. Amma yimɓe ɓen, haray no wa'i wa nder juulirde nden, si nde heewi tande juulirde nden, e laawi jokkondirɗi e juulirde nden, si tawi hara saffuji no jokkondi, si tawi saffuji jokkondiri ɗo ka taraw ɗo haa yewtoyi ko baya ley to. Madama nder ga heewi, ɓaawo ɓaawo jo on kañum toon no wa'ani no wasi ko ka nder juulirde woni. Ka arɗa ka tawi saffuji ɗi no hatti wo tokko ɗon. No dagi. Rabi charte nayaɓo on, al khutbatu qabla salati, ko waggol khutba ado julde nden. Wala tasihhu al khutbatu illa bi huduri al jama'ati. Sellata khutba on sina tawegol jama, allati on jama, tan'aqidu bihimul jum'atu, juma no fiɓora sabu maɓɓe. Wona yo almami on tun ar, kañum e yimɓe ɗiɗo, yimɓe tato waɗa khutba ha gayna. Ka lannode khutba on, on tumati yimɓe ɓen non aroya. Ko be tawa fuɗɗagol almami khutba on, tawa yimɓe ɓe juma fiɓoto e mum ɓen, ɗum ko 12 ka mazhab Imam Malik, yo taw har 12 no ka juulirde, si almami fuɗɗo wadde khutba on. So ari o khutubini tawi ko yimɓe seeɗa woni ɗon, on khutba ɗon ko meerejo. Tuma yimɓe ɓen buy aroy yoni 12 wo ko yo fuɗɗito khutba on. Kanko ɗo ko ɗum o wi. Ko ɗum woni mazhab on kadi. Kono na charte. Wona charte huduru jama'ati al khutba. Fi kala ko ɗum ɓuri hanude. Ɓay ko wiyete khutba ko waajagol yimɓe ɓen. Foti nde ɗa waajo, hara waajete ɓen no ɗon. Sa waaji ke tawi yimɓe ɓen alaa ɗon. Ma ko seeɗa ɓe ni woni ɗon. Nafoore nden haray ɗuuɗa. Kono ɗo min baabi al kamal. Ko timmugol ngol na wiide ko charte. Charte sellugol. Wa yustahabbu, no yiɗa, azinatu, cuɗagol, cuɗaari ndin, bi ahsani thiyabi, ko ɓuri moƴƴude e conci ɗin, sontino yaade ka juma. Non ko, non woni ɗum ɗon no yiɗa, Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam no mari, no marno conci ɗi o juulirta juma. O jaɓɓora hoɓɓe, ɗin ɗon ko feereji. No yiɗa wa qassu asharibi, mekugol sunsungoji ɗin, si ɗi juuti, si yaha ka juma. labintinno, moƴƴintinno, moƴƴi, paro. Wa taqlimul adhafir, e pennutugol peɗal ɗin si ɗi juuti. Wa siwaku, e gosagol si tawi hunduko kon fuɗɗike waylade. Wa massu tibi, e memugol urateeri. Wa nahwu dhalika, ko nandi ɗum ɗo no yiɗa, mo yahay ka juma, yo ande ɓe fokkiti juma. He, machallah. Ta yiɗo mo inna, machallah. Fodde ko mari kon. Ita e mara kesi. Daaru kiɗɗi ma ɗi wuppaɗi paasa han moƴƴa ɓowra yor. Ira wen, no ustad en ɓe laɓa fewn ɗo few. Machallah. Hein? Ko ɗum haani, ko haani ittugol kon, tawa si juuti aray no ellini, on tigi itta ɗum ɗon. No e muɗum sunsungoji ɗin e peɗaali ɗin. So on tino mari feere o urno. Ɗan sallallahu alaihi wasallam o urnotono. Ɗum ɗo woni sunnaji ɗin, ɗum ɗo linti kono, no to goɗɗi go. Wano lotanagol juma on. Wa yasqutu fardul jum'ati, no fukkora farilla juma on. Yani, hiya al a'dhar al mubiha li takhallufi anil juma. Ngantoji newnayɗi on tigi tulta juma ɗin, ko ɗin woni lintande en ɗo. O wi bi maradin, wano nawnare. Mon nawni, tawi o wawata yaarude e nawnare nden ka juma, haray, imo yaafa. Yani yata'adharu ma'ahu al-ityanu, tawan o ngantinora sabu nawnare nden argol ka juma. Aw la yaqdiru illa bi mashaqqatin shadidatin, ma hara hi ngantinata ko yo ar kono, o arday ko e hoore, wawi wawa, hoore tampere. Imma yani ko laƴowo ma, yani tampere, har tampere no tiiɗi, ɗo haray farilla juma on fukkike e makko. Si o forsi, o yahi, ella la o heɓe baraji ɗin. No fukkoro kadi wa bi tamridi qaribin, na, e ñawndugol ɓattondiraɗo mum. Si tawi on tino mari nawnuɗo, danketeɗo, ɓattondiraɗo, yumma on tigi ma, ben on tigi ma, ɓeyngu makko, ma ɓiɗɗo makko, ma nene goto makko, tawa ala goɗɗo goo ko kipa. Ko be on tigi, o nawnuɗo wawata wonde kañum tun. Be goɗɗo heɓa ko dankomo, haray on wonɗo mo e dankare, si ko mo juma waɗɗi, tawi heɓaki goɗɗo goo mo juma waɗɗaki ko danko, haray juma fukkike e makko kanko kadi, nde wonno banu Adama ko be teddine, be danke. Woni ɗiɗi. Wa bi khawfi zalimin yu'dhihi fi malihi aw nafsihi. Ko non kadi juma no fukkora hulugol toñowo, toñowo. Tawa o lorray on tigi ka jawdi makko, ma o lorray mo ka wonki makko. Joni lanɗo toñowo. Ma, yani, police no ton, ɓe piyay, ɓe jattay jawle. Ma bandi. So on tigi yahi, yahugol ka juma, caangol no ɗon ko lumbete ɗum si yahe. Haray bandi no habbe ka caangol ɗon, ma ka wondire, ma ka pitahoy. Ha? Ɓe jattay jawdi on tigi ni, si o yaade e muɗum, ma ɓe piyay on tigi. Jon non, mo ha ton jini, masalan, imo haldi e mo o ñawli, be o naɓora mbuɗɗi. O naɓoriri mo andi bandi sakko to mo ka lawol jattani. Ɗon yo tultu. Kala ɗo toñowo mo. Himo ɗaɓɓede e hoore tooñe. Jon non, service de renseignement on no habbi mo ka juulide ton. Si ɓe yii mo ɗon, "Salamu aleykum," ara ɓe yii mo kutup, ɓe watta mo ka piko poil, ɓe naɓa. Ɗo yo juulu fana ka makko. Kono non ko si oya ko nangirta mo ko e hoore tooñe. Tawi non ko kanko tooñi. Joni himo ɗaɓɓeede. Kono ko kanko tooñi non, ko haanaɗo nangeede sokke. Ɗon non aray, ɗum ɗon nanganto o yahugol ka juma. Yo yahu o juula juma, ɓe nanga mo, ɓe naɓa mo ka sirete ton. No jeya e ngantoji ɗin, aw khawfi naari, ma hulgol yiite. On tigi, yani, no sunneede, yiite ngen no yawti koosol, nge ɓattike ka cuuɗi. Fof no ñeeɗi tankoje ndiyan no habbi. Wiye ɗon joni a on tigi yaw ka juma, yahe ka juma, yiite ngen ara naata sunna cuuɗi ɗin. Si tawi on tigi no huli yiite, tange bonnan on tigi jawle makko ɗen, ɗum kadi no newna ka on tigi tulta yaagol juma. Aw saari gi ma hulgol gujjo, bogorore nden boni, ma baafal ngal boni, ka magasin, ma ka boutique, ma ka suudu. So o yehi ɗon tun yette soɓe lutta e mo. Ɗum haray mo newnana o wongol ɗon o ayna. Aw habsil ghurama'i lahu, ma ñawlaaɓe ɓen nangoygol mo soka. Imo ñawli woɓɓe, o heɓaali ko o yoɓira. Wa huwa mu'siru, tawa ko o sattiraaɗo, ko o baaso, o heɓaali ko o yoɓira few. En habboɗen noon ustaas en, ɓe aray ka juma ɗo. Ɓe yaha ɓe habbo ustaas en, ustaas en no goɗɗo yeeto ustaas en, "He, a waɗay ɓe ɓe ñawli ɗon, ɓe habbi on ɗo." Ustaas en so seenike ɗo hannde de mi sikka, ɓe ɗo no mi yiiri ɓe ɗo ni, ɓe ɗumannoto. Ustaas en juula fana ɗon. Kono noon wonaa ɓowran yororan on de, ndaare o wi ko mu'sir, o mara fes. Ɓeya alaa e accude. Ko haani kon, so a ñawli goɗɗo, si o mara few, hay si délai on hewti, ko ya muññano. Wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maysara. Si tawi ñawliiɗo on woni sattiraaɗo, o heɓaali fes, délai hewti, haray fa nadhiratun ko muññango mo ila maysara haa tuma newanimo. Amma si ko ɓowran yorra, salagol tun, woɓɓe si hendike jawdi goɗɗo, haray ɓe halori. Ɗum ɗon fuutinta on tigi juma. So juuloyaali juma sabu suuɗagol ɓen ɗon, haray mo jogii bakkaatu. Wa bil wahlil kathiri, juma kadi no fukkora sabu loope ɗuuɗuɗe. Na noon loope men ɗen de enen. Ko hara ko boora. Jooni hakkunde ma e juma on boorawi no woodi, a iroto haa hewta ka koppi. Ndiyan na ngari, memmini boorawi ngi. E honto lumbirten? Alaa ka lumbiren. Hay ɗo ko ya cippo ha. Iroɗa haa hewta ka koppi. Sa hewtoy toon tawa lince ma fof woni loope. Si ko ɗum ɗo, haray on tigi no newnana kadi juulugol fana ka muɗum. Wal matari shadidi, ko noon kadi toɓo sattungo, ndiyan no saaƴude moƴƴi, waado alaa, manton alaa, alaa ko hiwanti. So on tigi ko yo loppo, o hewtoya tawa e mo ƴaara ndiyan. Ɗo kadi mo newnana e juulugol ka makko. Amma si ko ɗum wore no woodi, no wiɗen noon, waado ma manton, no waɗɗimo yo yaw juma dey. Wa akli athumi, e ñaamugol basalle laaye. Si on tino ñaami basalle laaye, o yeggiti o ñaami basalle laaye. Taɓa wona yo tewo o ñaama. Imo anndi, mono ñaami basalle laaye, wona yo yahu ka juulirde. O tewo pas o ñaama. Ɗo mo jogii bakkaatu. So yahi mo mari bakkaatu, so yahaali mo mari bakkaatu. So yahi o loriro yimɓe basalle laaye ɗen, imo jogii bakkaatu. So yahaali o juuli e juma, o juuli fana ka suudu makko, mo jogii bakkaatu. Ɓay mo anndi. Kono farlen, o anndaano o ñaami. To, jikka basalle laaye no e ɗum, min mi annda. O tawno hunduko on luuɓi. Kono jooni, jooni ko gosorte ma ko wiɓorte, bonde bouche no woodi, e ko gosorte ko ittata ɗum no woodi. Yo ittu. Sen farri non alaa ko ittire. No luuɓi fuu, ɗo na yo yahude. Ko non, si tawi on tigi ko temmere, wondi temmere luuɓaynde, ma kala ɗo ko mari ko luuɓata, o mawata ittude. Ɗum ɗon, na yo yaw o lorra yimɓe ɓen, yo wonu o juula e fana on ka suudu makko. Wal uri e kolndan. On tigi mara conci no darori ni. Ko jooni go e buuƴu baaƴa conci woodi. He, ɓaawo ɗo ari sama kala ala, ɗum ari na. Sa heɓi doloke gooto, ara yetti Allah. Ko wuppa habbo haa tuma yoori o, si ɓorno. En farlen jooni ko doloke gooto wonno nagge ƴakimo. Kono yata, reedu ɗum ɗum o tamboto ɗo yaaka juma. Oye, ɗo e mo newnna wongo ka makko, on baba fangal juula fana. E diina kam no newi, ha? Wona ko, si tawi tun ari woni feere ala, aray ko feccere nan ƴettete. Ɗiɗo fof ko ngantoji newnayɗi, yo on tigi tultu ka juma hara o mara bakkaatu. Kono sina ɗum, so on tigi teyke pas o tulti juma o, tawa na ɗi ngantoji ɗo, haray mo jogi bakkaatu molanaɗo Allah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kam faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon, o jaɓana ko wonno en gollude kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin.